on calminama on juwama jettama jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haali yeeɓiyankoɓe Pindi TV so e mawɗo debbo e gorko min jarnima on min jetti on darde moon e aadiyankagal moɗon e Pindi TV kala ɗo gonɗon ko enen gondi en jarnima yeeɓiyankoɓe fof amin gandi ko gonɗon e dow mum enen gonirɗon en jetti ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe gande ɓaleje ne rewɗo e kala saaha gam haalande bandiraɓe fina tawa men en jetti kadi ɓe ganduɗa ne caɓobina e mabɓe en ñaguima Allah sabobinoɓe yo Allah hokku ɗumen ko jiiɗi hen ko kamɓe golloɓe en yo Allah hokkuɓe wune o ɓe daña koɓe poti dañde hen ko en jarnima kala bandiraɓe hande kadi en garti ɗo e jewte men gande ɓaleɓe heedi banggue nana ko Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo oɗon goymo ɗo koye galle he o jeeya ko ɓoydaɗo guilande haalirde Seccane fuɗɗi banggue ñaamo ko dendi men ceerno Hamidou Ndiaye ko musidɗo no feewi ko sehil muɗum Moussa Ousmane sehil muɗum musidɗo men Moctar Ndiaye ceerno Hamidou jeeya kañum ko dañcaɗi ina wayno ko ngol woni lawol makko gadanol noon ceerno Moussa bisimilla calmina bismiɗa musidɗo o eyyi bisimilla eyyi mi salmini mi juurima mi salmini bandiraɓe foof mi salmini kadi heɗotoɓe men foof e donde Baba Adama he auditeur uji men Pindi TV foof en calmini en juurima eɗen mbiya kadi yo Allah wat kisal waɗa cellal rokkaɓe koɓe jiiɗi ko haaɓe mbawa men heɗade ɓe daña hen kadi ko nafata ko bisimilla ceerno Hamidou Ndiaye noon ceerno Hamidou mata ko ngol woni gooma e galle o ceerno Moussa adduma e galle he kañum koye galle he jeeya ande koye jeeɗam bisimilla calmina bandiraɓe haade marde e namne de assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama kadi on jettama on manama on mantama on ñaganama Allah moƴƴere judde balɗe battande moƴƴe tan wonde cellal mi salminima ceerno ceerno Moussa mi salminima daara jamma mi salmini kadi bandiraɓe foof jarama kala keɗotoɗo mi salmini ɗum ɓe daara jamma a jarama Ndiaye a jarama ko Samba Diop wondude Mansour Sow Thiat kamɓe jogui kaɓirɗe e jarnimamaɓe e wondude Mati Mar ceerno Moussa oɗo ko musidɗo ina wayno ko an iɗi min andudemo ko yettere Allah dendagal rewɓe ɗo moni fof dañi yimɓe muɗum kono jogui ɗo yimɓe hewɓe yakoɓe ma hooliɓe ko mbatta ko hoola e ma e makko saabi min gaddimo ɗo ko mbawɗa sifnade min ceerno Hamidou hay soko seeɗa eyyi Abou sa yi ko mbeɗa liggo ko liggotomi ko embo liggo ɗum gaddumimo ko hoolare hoolare nde kadi mi meeɗa yittabal ngal boom no woni yimɓe tato sa yi gonɗen ɗo yimɓe tato ko hoolademo hoolademo nde noon ko banggue wittu gandal banggue gandal men ɓalayal gal nde fulɓe gande ɓaleɓe ko mbeɗa hoolimo hen kala ko meɗmi hen namnademo walla ko juynimi ko andi mbeɗa jogui hen hoolare no feewi wona neɗɗo foof cuusɗa wiide o ni walla ni kono kanko to banggue jaarumi ko banggue leggal ko wiyete leggal mbeɗa hoolimo hen ko andi hen ko machallah ko jogui hen ko kadi ko nafata ko machallah eɗen jiiɗi kadi kanko ne wara ɗo o ɓeydo hen kadi o ɓeydana hen bandiraɓeɓe enen jaaten hen tan ko yo wel bandiraɓeɓe sinno ko goto fof ko hoore mum tan en joddata koye makko kono jiɗɗen ko yo yaaj jiɗɗen ko yo naf ko nafata ko hen nafa ko safrata ko hen safra ko neɗɗo wawi hen hutorade saabi Allah ko anda ɗum hutoro eyyi ko ɗum tan tagui gadduɗen ɗum ɗo hen a jarama haɗa men yettade mum ma en gartuɗo e musidɗo mo ganduɗa kalin ɗo ɓesguji bandiraɓe men ñarenaɓe mbaɗɗen yewta wonde fayida ummade Mali hayti ɗo e ganno e dirbali ɗo e Sénégal musidɗo goto noon mo ganduɗa ko RT liggotono joni natti liggade nana Koungheul nodden ñanden wi sen kaali yetteɓe ñaare won gorko poɗɗo haalede mabɓe golliɗo ko hay goto gollaki mbimi holi on o wi ko Malinaji o holi ko Madina Koura o wi on koye Air Afrique ɓe jolduno eɓe ɗannoɓe gummi koye Air Afrique ɓe jolduno pirate wiyeteɓe ne ƴetta laaɗi ene mbaɗa détourné laaɗi ɓe hen goto hen ƴetti pistolet fawi e pilote o ide détourné lana ka yimɓe ne kulina gulli yimɓe ne kaaɓi e nder lana ka o wi gorko goto ummi caggal faye makko mais nda ko butel jogui walla ko jamdi jogui
wadde makko fobnimo fimo leydi jooɗe dow makko o tonga hawtiɗi laana ka jippude fonno jippoyade ɗo o wi gila nden asigi wi kanko e ɓesgu makko fof kala cohluɗo biyema hokke tawa wona joɓowo on gurdam no foti haalede konen tawi o jeeya ko ganno ko mawnum Moussa Niare kamɓe jiiɗi baba goto ceerno Moussa Niare ko mawnum kamɓe jiiɗi baba goto ceerno Moussa haalni wi ko 1985 ɗum wonno goka joni o wurima e garta makko sallahu lamɗo jaaɓi noon en jetti ɓesguji Niare fof ceerno Hamidou ko ardi fof leɗɗe men hol saaha nde lekki ñaayete hol ñaayeteɗe ndungu hol ñaayeteɗe ceeɗu hol ñaayeteɗe dabbude nde gandumi e lekki ko leɗɗe ɗiɗi tan ñaatki ki e ɗatki ki ñaatki ki woni mbatki geeyki ki ñaaɗani ki woni ki ala geeyki gooti hen fof ene jogii yettode mum ene jogii no yettorte e to bange tawi ngalduɗa e mum ko bange moƴƴere ene jogii yettode mum yettinde yettete so tawi ngalduɗa e mum koko wona ko ɗum ɗon bange goɗɗo ene jogii yettode mum ko wona nde ɗon mi heewani nande noon gollotoɓe leɗɗe ɓe ene kaala ɗen jettoɗe haalatange ɗiɗi tan ke haalde ɗum tagi ko heewi eko dastete ronka gasde taw ko wasde tottude ɗum yettode mum addi ɗum bon so tawi koto banggue ñatki ki ko jettoɗe ɗiɗi ki jogui ɗiɗi haalnimi ɗum ko tanam ene wiye Horsi Mamadou Babou ko debbo asli muɗum ko Baroɓe Jakir ko tani ko funoda e camaɓe Baroɓe Jakir Baroɓe Jakir hadde wassaki yen woodi ɗon punodaɗo e bawde nan ɗon were ngo nani ɗon ha hande ha cangol nan cangol nani ɗon ha maayi on haalnimi ɗum kanki mbatki gueeki so tawi ardema ki banggue ganduɗa maɗo banggue moƴƴere ki yettete ko ñas banggue moƴƴere ko naam ñas en coori coggu Allah mo gurtigo ala ɗon noon gardata e makki kanki ala kanki mbatki gueeki so tawi koko wona banggue moƴƴere nde garduɗa e makki ki yettete ko Diagne wadde koki lepp ɗon ki wontaki lepp ɗon ko Diagne wona faami ɗon ko Diagne ki yettete kala ko golloɗaaki toon koko wonata tawde kay a andi no jettortoɗaki a andi ganduɗa banggue mo gewrataki a andi e sahani guittataki kala ko golliɗoɗaki kinoto ma so tawi noon kadi koki ala gueeki ki jogii ko jettoɗe ɗiɗi kañumne tawi ko banggue moƴƴere nde ki yettete ko li ko naam li en coori coggu Allah mo gurtigo ala so tawi ko bo wona banggue moƴƴo o jettataki ko bari ki yettete leydi mi meeɗa nande o namno yimɓeɓe leydi no yettode mum ko wiyeteno nokku leydi tan mbadda hen ko saɗa nokka leydi kay ne jogui yettode mum min hol yettode leydi yettete ko nding leydi yettete ɗum woni yettode mum ko te noɗe jubbu wadda e lekki walla naggam ko leydi ndi ko nding yettete ɗum woni noon mbaɗa tan wona wadde ko ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko jaɓɓata ko no waɗa nding leydi yeɓɓe ne diyo ɗum woni ɗum so tawi ko banggue ganduɗa ko maɗa ñaygal ngal ene waɗi leɗɗe ñayeteɗe ndungu kono saɗa ñayaɗe ndungu wona ɗaɗi ɗi ittata ɗaɗi ndungu ngala doole sa wi ndiyam saɗa ittata ko haako tawi ko ndungu haako itte faami de faami so tawi yeehi ha ndungu fuɗɗima siltude dabbude fuɗɗima nadde ko siro ko waɗi doole dabbude ko siro waɗi doole so tawi yeehi ha dabbude ɓenni ceeɗu naati ko ɗaɗol jogii doole wadde ɗaɗol ko ceeɗu dañata doole eyi bon ɗaɗi noon waɗi ko ɗaɗi taƴeteɗi e ɗaɗi ɗi taƴetaki
taƴeteɗe taƴitaaki taƴeteɗi e kefateɗi keefeteɗi ɗum o yiɗi wiide eyi bon so tawi ko jiɗɗa ko banggue ɓamtare nde duumo a heefat ɗaɗol ngol mbasa taƴ heefete so tawi a taƴingol kangol ngol yalti hankkante e ɗaɗi hankkante kangol ngol maayi ngol yedde ɗi ngol yedde leƴƴi ɗaɗi hankkandi bon so tawi ganduɗa hamaɗa kangol ngol gasi yorde nder ngol natirno nder leydi to so ngol gasi yorde toon ganduɗa hamaɗa ko kuuto rinoɗa ko ganduɗa hama ko ɗon haala so tawi tan ɗo taƴaɗo ngol gasi yorde e nder leydi ndi an ko kurtoɗa ko kañum gasi ɗum waɗi no wiye neɗɗo lootima tan weeli bawɗi beeli ha ɓooyi waɗi kaɓaji dartima ɗum woni ɗum e sa famani noon ganduɗa hoore maɗa hakkude ɗon seeɗa jaafoɗa ko wiyete ko lekki ko wiyete ko lekki ndar jinki neɗɗo sokira faam wolloki maayi daraja o gasat eyyi kañum beela ko noon noon yawi ala daraja on beela ko gotum walla ala wona gotum holko tagi wona gotum so tawi nde ki ittetende ki heefa ɗum ɗon ko maki gasa maki yoora ha kay laaɓa kanki fof ki yana ki soppe ki huɓɓe haki laaɓa haki natti haki natta wodde nde nafoore nde ko waɗɗeno ko natta wodde wawa natta wodde kono so tawi eki tawde kay eki dari ki maayi kono eki dari ɗum ɗon ene heddoɗo heddino tawde kay koko heefa so tawi noon koko taƴano ɗum kam ganduɗa hoore maɗa yaadi hen mi yaadi hen a jaama e ceerno Hamidou ɗon famnama wonko pamɗa leɗɗe mboɗo andi ma mbatta ñalawma taw ko leɗɗe an ceerno Moussa Allah ne humpi toon leɗɗe bandiraɓe kala ne cetti ɗum garten joni to banggue leɗɗe so tawi neɗɗo yiiɗi ko ɗannade yaaha e jaam yetto e jaam jaaƴo so awema haysa haaldani foof hol leɗɗe mi wawi wiide haalde foof par ce que ko mbatta ko heddi ko ma awa e galle eyyi kono hol leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe keeɗa hutorade eyyi ko haalto ko eyyi kañum min to banggue ɗanngal tiɗo ɗannade min mbiɗo golloro ɗum leɗɗe mbiɗo gollo to banggue leɗɗe hollede keeɗa gollade ko toon paami to banggue leɗɗe to mbiɗo golloro ɗum ganduɗa mal ɓulɓi mboɗeewi ɗum ko jahowo tuuba ko walla ɗo welma ɗon taw so tawi ko jahowo to tuuba ko to jiɗɗo yaade ko caggal jogii ko mbaadi mum no ittirta so tawi koto banggue ɓaleɓe o ɗannoto waɗi ko mbaadi mum no ittirte kono kam ko ɓulɓi mboɗeewi eyyi en paamude sen gatte to banggue gueɗe goɗɗe kono ɗanɗo wona joni ɗanle ɗen to banggue dawle heewi yimɓe heewi hen yiiɗi jooɗade on kama yo jooɗo holno joƴinirte no woode ɗum ɗo leɗɗe no goodi hen beele ɗum leɗɗe maɗe aɗa jogui ɗum debbo jontaɗo desaɗo tan donkaɗo yo deej walla debbo jiɗɗo hese donc goto mum yo deej mbiɗo jogui ɗum ɗon ene woodi bisimilla eyyi to banggue leɗɗe ganduɗa joƴƴinoje debbo jooɗo ene goodi to banggue kadi ganduɗa hoore maɗa leɗɗe joƴƴino e gorko jooɗo kadi ene woodi andi woni ɗum ɗon ko debbo so tawi woni ganduɗa hoore maɗa omo jogui yawre e gorko o wawata jooɗade kono so tawi yawre nde iwi tan o jooɗoto yawre nde noon ene wona nokkuji ɗi ene wona e nafoore hakkude makko e gorko o ene wona e ronkude famodirde ganduɗa hamaɗa e galle mo woni o so tawi ko ronkude fammude e galle mo woni o ene waɗi mbaadi mum jogui mbaadi mum no yarata ne jogui leɗɗe muɗum aɗa wawi mendude min haysa haalta foof dow o seeɗa tan mbasa meftana min tan e dow seeɗa waɗa hen ɗe memɗa waɗa goppuɗa eyyi mi memen seeɗa walla min memma belma e mem walla jeeɓa ceerno Moussa memma belma mem hen eyyi bisimilla ɗum ɗon ko to banggue leɗɗe waɗi ko leɗɗe mum tade kay kanko debbo ganduɗa hoore maɗa omo yiɗi galle o wawodirde e galle o beele ma o famodire ma ɗum ɗon ko beele ngel
e ñakaɓere belwel ngel ñakaɓere e ñakaɓere joni noon so tawi ko debbo yiɗi jooɗade gorko wona jooɗotoɗo so debbo yiɗi resede won worɓe jayɓe sisiɓe jagɓe jotta ko jamma ko honkanaɓe debbo muña yiɗa ɓesgu mum wiɗa hunde foof ronka on holno so tawi debbo ayama wiya gollanɗo gorko ona jooɗo beele ko même lekki walla ko lekki ngolki ɗum ɗon lekki hen gooti ne woodi ene hen woni belwel ngel ngel ene arta ɗon e pour welma taw welma ene yaada ade ko belwel ngel e nebam noon e nebam taw nebam ɗam ko nebam ganduɗa hoore maɗa keccam nebam keccam tawa nebam eyi won waddoɓe hen boros to tawi donki dañde nebam waddoɓe hen karité donki dañde nebam tan haajum eyi kono ɗum ɗon e gueɗe goɗɗe ɗe kaalaka gonɗuɗe hen eyi goɗɗe gueɗe goɗɗe so tawi noon ganduɗa hoore maɗa ko kanko gorko o yiɗi tan ko debbo o yiɗi tan ko gorko o yo jooɗo oto yaah hakkille mum wasa wonde e debbo goɗɗo ni saka ni sago goɗɗum natta hen sago goɗɗum natta hen ɗum ne kadi waɗi ko mbaadi ko eyi waɗi ko mbaadi mum banggue a jaama to banggue ɓesgu dañde ɓesgu weeɓani kalɗen ko dewle kalɗen ko dewgal ko ɓesgu wonɓe mbeeɓa ka ɓesgu dañata won fuɗɗotoɓe rufa won dañoɓe darotako to banggue leɗɗe men holɗe cikkuɗa leɗɗe ɓurɗe yawde ɗum safude eyyi min de so tawi koto batte dograteɗo mo ganduɗa darotake min ɗum ko gawƴal coñalngal tan ene dari ko hen guittani gawƴal makka walla ndemiri walla so ndemiri mum so makka mum so andi makka kam heewi ko ɗum ko joom wonata gonowo daraki gawƴal samme walla ndemiri walla so mbi beela ɗum ko gonowo daraki ina wona kono ronki darade ala wona ɗon so tawi ko gonowo woni ronki darade ɗum ɗon ganduɗa man min ɗum ɗon ko bedol mbabba golloy men donc ɗo dawade eyi woni tawi ko donkuɗo darode ina sowo tan kon darata yo won ɓiɗɗo walla ɓiɗɗo tawi omo ina sowo ina rufa rufa eyi ɗum ɗon ko bedol mbabba min gollirte mbiɗa andani ɗum kadi taw wona bedol mbabba taw kadi ko lekki dariki eyi andi waɗe leɗɗe eɗe piinda kono ɗe mbatta ɓiɓɓe yo lekki eyi eki fiindoje ɗe mbatta yo eyi kono a yiyata ɓiɓɓe eyi yo ɗi piindat ha piina kono piindi sammo yeru golombi ko golombi bani golombi bani golombi andi waɗi ko bani ɓaleewi e bani daneewi e bani golombi heewɓe noon mbawa ɗum cikki ɓaleewi jogui eyi noon kono noon bani golombi kañum fiindat piindi mum ala fof piindi ndi feeñata e mum kono ala ɓiɗɗo ala hen eyi kiin joni so tawi ganduɗa hoore maɗa ko gonowo ganduɗa hoore maɗa ene rufa so tawi woni ganduɗa hoore maɗa a itti ganduɗa hoore maɗa e piindi makki taw ko piindi taw ndi saami ndi saggu piindi caggundi taw ndi memani leydi ko ndin guittata mbadda ɗum e suudu mbuɓɓutu ko ɗum joni sa gollirima ɗum a totti a fewni ha fewi no foti yaarude ni a totti ɗum ganduɗa hoore maɗa o jibinata on yalta bowol wonɓe Allah noon jogui gurdam kanko kadi junnata balɗe kono omo waɗi sababuji ɗi aɗa waɗa jomum ma huuf kam ene waɗi gotki kin wiyete ko bambirki kin ko bambirki wiyete kinno fuɗa e laddeji men he fuɗa e ladde men he tawne heewi hen eyyi yimɓeɓe andu ɗum resade eyyi bambirki ene saɗi ɗo tawata ɓiɗɗo ɓokki ene saami taw ala ko sammini ɗum ɓiɗɗo ɓokki ne saami taw ala ko sammini ɗum eyyi ɓiɗɗo ɓokki ene saami leydi tan ala sammini ɗum wona neɗɗo wona julɗo wona ko ala gueɗe ɗi tan kay wona neɗɗo wona julɗo neɗɗo hawala jolde kono woni toon tan ha yoori tan saami tan de ɓuuri hen tan woni toon tan saami a sa tawini saami
bambir kiki ko ɓiɗɗo gandanɗa hoore maɗa jibinaɗo mo suwa fettu o suwa fettu ittamo on joni pewnanamo kanko ganduɗa debbo o hay so tawi ganduɗa hono ɗo joɗino ko duuɓi nogas wonde gorko o meeɗani sowade ñande pewnuɗa ɗum tottuɗamo kanko gorko o jogui walla kanko hoore makko o jogui pewnuɗa ɗum ha no hannirni ganduɗa hoore maɗa o won mbaɗ ɓiɗɗo ceerno Hamidou Ndiaye ɗo laaɓi goto mo dañcaɗi e ballal ceerno Moussa Ousmane bisimilla kadi ko ɓiɗɗo gorko wonata eyyi so tawi ko pettuɗo o guittuɗa pewnuɗa ɗum tottuɗamo ko ɓiɗɗo debbo wonata so tawi ko gumal mo fettani o ko ɓiɗɗo gorko so tawi ko pettuɗo o ko ɓiɗɗo debbo a jarama ceerno Hamidou ma en garte e on sifa en garten joni ko wiyete ko guite e kunuɗe ina tampini yimɓe no feewi te nden mawɓe men ne joguino leɗɗe ko woccete tan waɗe Allah danda hen neɗɗo eyyi ɗum ɗon ko kalɗa ko ene domini aduna o surtout noon e meɗen enen ɓaleɓe gueɗe men kewɗe ko ɗum ɗon tabdini ɗum koye boowal tan woni gueɗe men kewɗe ganduɗa hoore maɗa ala hen ko suuɗi kunuɗe ɗe ndewa hen guite ɗe daara ɗemgal ne moƴƴa ɗemgal ne bona yafadami hen seeɗa kadi ko enen kollirta neɗɗo ummoɗo ɗanngal arta tan dajjeta bâtiment sa ƴeewi tubakoɓe e chinois e leñol fof sina maha galle mbaɗata hurgo maha nder to ha parade itta hurgo enen noon garta dajjita ñande mbatta nde wuuro fo ara bottaji mbaɗe wiye ɗum ko bâtiment ɓi kaari ni hasi belaɗo embo wela ko e haaloɓe hen ɓe sa ruttima watano wano ayi ko waɗata noon ko ɗemɗe ɗe potani guite ɗe potani moni fof ene jogui mbadidi Allah totti ɗum e dokkal ngal Allah luɓi ɗum e luɓɓol ngal Allah luɓi ɗum ko ɗum jeeyi sababu gueɗe hen kewɗe tarda kono so tawi koto banggue ganduɗa maɗa moolade ɗum Allah danduma hen Allah ittanma ɗum danduma hen kadi gongol ko wona ngol ganduɗa hoore maɗa ko gueɗe tati goo ƴewata ganduɗa hoore maɗa ko birem lefi tati banwami eyyi birem lefi jeeɗiɗi limon e lamɗam woni ɓurtude lamɗam ɗeɗo gueɗe tati ndendinta mbaɗa ɗum e nokku hadema wadde hen ndiyam ko nden kanji tati fof gadde eyyi jooɗoɗa joguiɗa ko kulol ko guise kunuɗe gonduɗa walla ko oɗo ko guise kunuɗe wondi aɗa yiiɗi ganduɗa hooremaɗa moldemo hen mollanamo Allah hen e majjum ko nden puɗɗotoɗa fewnude ha gasa ɗi puɗɗa tottude kono noon lootete ko ñalawma talata loote fewnete ko ñalawma altine loote ñalawma talata fewnete ko altine loote ko talata walla ɗum pewna ɗum ñalawma alet ganduɗa maɗa loote ñande altine ko ɗiɗo ñalɗi fewnete kono kala memɗo ɗum yite huno ko yitede a serti hen a jaama ceerno Hamidou Ndiaye a golle ɗe jooɗi peewi siftinde bandiraɓe jeeɗa ko dañcaɗi Alaji Moussa an arde makko a heeɗima namɗe jaabuji ɗi ko mbaɗɗa ko cuusal ko mbaɗɗa ko gandal ko mbaɗɗa ko labdireɗo hol jiiɗa yewta ceerno Hamidou nde ko pamɗa e makko yewtere nde ko ɓeyta hen waɗi fayida ceerno Hamidou hay sen ñalde muɗo guil subaka hiiri en ñallini wadde en gaynata ko min ko woni gueɗalam ko jinmi ko ɗum jiirumi ɗum ɗeɗo gueɗe ɗum tan won kaalomi heeɗo mbeɗa andi hoɗo tolniɗa hen won garoɗo haala ha heewa taw haajam ala hen kono kanko mi andu nder makko bittumi nder makko gandumi ko jeelotomi ko foof e ko bittumi ko foof nane nder makko makko eyyi
ɗum gonɗo musidɗo ko ɗum woni cehlagal amen ko ɗum rendina men sabi Allah min jiidani koɗore e haydara jokkaki hakkude amen ko ngal ɗo gollal tan kangal woni gurdamam mi yii ɗum e makko embo laabri hen reedu ko jiɗmi ko min goni hen musidɗo ɗeɗo gueɗe ɗo haalata ɗo ɗeɗo gueɗe embo woppi hen ha heewi ɗo haalat ɗo beddol mbabbugol wonko woppi kala ko faate banggal jamgo wiyete jabde tan rewa rewa embo andi koye beddol mbabba iwata aɗa andi noon golle wonko waɗate haaletake neɗɗo waɗante tan wonnama o huuɗi memata ɗum ko gandal way noon eyyi ko weltare tan gaddirmi ɗum ɗo ko yimɓeɓe ganda ɗum o anda ɗum en kadi ko majjiri ko yimɓeɓe foof nani ɗo eyyi ceerno Hamidou mataw ko wiyete ko payɗi fof kejjata e bame kojomaji ɗi natti wurdu no feewi ko hol konngol tan wasi e panta e gollotoɓeɓe leɗɗe hono ma en kon fasaɓe e hol konngol panta e almuɓe awaɓe mon ene cabobinaɓe eyi min de wonko jinmi haalde hen seeɗa e fasiraɓe ganduɗa hono maɗa dendaɓe meccalɓe goto hen foof yo jogo fayida e hiisade hoore mum hiisade aroɓe e mumɓe e hiisade holloɓe ɗum haajuɓe holko woni sababu woni ɗum andu ko gollata ko gollir no hanniri ni woto gollir ha keɓa jawdi ndi gollir ha keɓa hen ganduɗa ha maɗa nafoore nde woni nafoore nde ko ganduɗa ko keɓa hen baraji keɓa hen kadi ganduɗa hoore maɗa yiɗede keɓa hen hursinede keɓa hen kadi ganduɗa maɗa fayida e golle maɗe gollataɗe jogueɗa hen hoolare addata hoolare nde noon ko gollude ko andi sa golli ka anda heɓata hoolare gollata ko ganduɗa keɓa hoolare sa gollani ko ganduɗa a heɓata ɗon hoolare sabu ɗum e hokkudema fama muya tan yeru ɗo joni so tawi joni ganduɗa hawma ɗo ko ɗo jootiɗen ɗo joni so tawi alnani ɗum gandal yahata fewata sa yi ene yahani feewa gueɗe ɗe fof koma jogoɗa gandal gueɗel hen fof ma jogoɗa ɗum gandal ɓeɗo ganduɗa hawa maɗa technicien ɗi ko ɓe janggu ɗum haaɓe keeɓi gandal ngal ɓe mbawi gollude ɗum no hanniri ni wona ɗum bono so wonano ɗum wawata yaade ɗum noon tawde woni ko minen ganduɗa hoore maɗa fasiraɓe ɓiɗe ñagoɓe tan kala mo ene gollo kala ko aɗa gollo so buuɗi ɗiɗi totteɗa so million totteɗa no foti foof kaɗa golla fof gollir gandal gollir gandal e kadi mi wiɗa wasiyo kadi almuɓeɓe nde ɓe tinnoto e koye mabɓe ɓe ganda kadi ko Allah woni jabotoɗo kañum woni dokkowo ganduɗa ko fof woni ko banggue ɓeɗo noon omo luuɓi ɗumen tan ene dillanira sababuji an ne jogoɗa jorto moƴƴo faade e on mo gollodirta jogoɗa hen jorto moƴƴo e wonde so tawi a hollima haaju o ma Allah fewna haaju fimde jogoɗa fimde tinde fatude e majjum e on saaha ganduɗa hoore maɗa ma Allah waɗane suturo ganduɗa hoore maɗa keɓa ko jiɗɗa ko ma heɓa hen hay ka sikkano aɗa heɓa ɗum ɓuuri waw jibinde so tawi woni hoolade woni hakkude ma e makko kanko on mo gollodirta ma jaranmo dillandema e ka namnaki mo taw komo andi ko ɗum ɓuuri moƴƴude e ma walla wadduma walla wadduma e goɗɗo ɗum noon yeeɓiyanko Pen TV jaafoɗon inno ko sago diwa ɗo kono ko daña ko famɗani seeɗala koko barakini woodi koɗo galle banggue gande men ɓaleɓe fina tawa Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo kanko addanen ceerno Hamidou Ndiaye musidɗo men no feewi goko mo dañcaɗi mo yimɓe kala walla fof ko ɓuuɓe hewde cetti gandal mum e wawa ɗum lekki nunɗal ceerno Moussa e wasa wonde ɗum haaside kañum kadi addimo ɗo gam waɗa yewta ko fate gande men Samba Diop wonde mo ganduɗa ko Mansour Thiat omo ganduɗa ko Matimar Abou Samba Diop yeeso ayaw ngo ko ɗo katen ha jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi